Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, jam waali e mon kala pullo ɗo woni. So pullo arɗo yi on, jam waali e mon. Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Hola a todos mis seguidores. Banndiraaɓe, on njii de hay baaba meɗen Madani, Ceerno Madani Tall, ɓe wa Umaru en Fuutiyu Tall, ɓe mbi Amadou Ba. Banndiraaɓe, ɓen ɗon noon, so onon nganndi, ɓen ɗon ko ɓe Allah okki. Ɓe kala ɗo ɓe mbaɗi junngo maɓɓe tan, ko yettere Allah. Ko yettere Allah. Ɗum noon, vraiment, Amadou Ba rek, Amadou Ba tan. Voilà, banndiraaɓe, toujours ko ɓeydirde, maanaam ɓeydirande yimɓe ɓe fii ɓe mbaɗa mucco cuidado. Wonaa jalanɗo ma fof woni giɗo ma. Wonaa mo njaaduɗaa kala woni sehel ma. Te geɗel gootel e haawi kam enen ɓaleeɓe. Maanaam, on njii neɗɗo vie mum privé o. Ɗum ko kanko waɗi concerné. Neɗɗo yo a jokku ko woni haaju ma. Kono enen alaa. Toujours ko woppa ko mum ko naata e ko goɗɗo ko. Ƴeewtinoɗen ko e men. Holko woni juulɗo? Banndiraaɓe, wonaa salligo tan ino yoɓa watuuji. Wonaa ɗum woni juulɗo. Ɓernde maa nde laaɓat so a woni juulɗo. Donc, banndiraaɓe, minen ñaago on ɓeyden laɓɓinde ɓerɗe men ɗe. Alaa jooroowo ɗo, on alaa. Baasɗo, jogiiɗo, fof en njaha. Donc, mboɗo sikki neɗɗo e foti ligganaade toon. Ɗum noon, banndiraaɓe, yo jam ñallu e men. Soppulo salminiima.